bandiraɓe tedduɓe heɗiyankoɓe hettiyankoɓe walla yeeɓiyankoɓe Jobbo TV international on mbiyama jaam waale moɗon jaam hiire moɗon jaam weyte mon nokkuji ɗi mbaadi sawtol ko Abdoulaye Hamady Sarr ari ɗo en gam yettinan ɗon ko kewno walla ko jolno kabaruji ɓurɗi tengtude nder nde ɗo en yontere bandiraɓe tedduɓe oɗo saaha e nder leydi Sénégal hollitama wonande ko yowiti hono guura ka cattugol guura ka ko yowiti ha joni hono coggu muɗum mbiyen walla prix muɗum ko nder ɗum noon oɗo saaha hollitama Sénégal laaɓi ne tampi ha no fewi sanne kala ko memɗama picca junggo ko nder ndiɗon mbawde Abdoulaye Daouda Diallo jaagoɗo kalfinare kala ko yowiti hono koppareje kanko e hono mo rendi golle walla ma ɓoododiri golle to banggue commerce mbiɗa to banggue juula woni meta Assome Diatta ɓe mbaɗi batugol batno hakkude mabɓe jaydiyankoɓe pottel jaydiyankoɓe ko mbiyeten conférence de presse ɗum kam ha famille dennagal ɓiɓe leydi Sénégal laaɓe ko alda e paltor oɗo saaha wite hono gueɗe ɗe jarata kanko Abdoulaye Daouda Diallo holliti o wi kamɓe dey ko kanko haali o wiɓe liggorta ko gam ustude oɗo saaha wite guura ka kono noon ɓe kaɓete wadde peeje fof ko wite hono caɗele gonaɗe ɗe noon caɗele noon ko wiyede ko wite hono guura ka ene seeri ha ɓurti wona walla en tiiɗi ha no fewi kala memɗama picca junggo deke noon kamɓe dey oɗo saaha mami mbaɗ peeje fof ha prix o walla coggu ngu wasa ɓurde ɗo henna kono noon wiɗe ne jippo less nde oɗo saaha kam ɓe mbawa ɗum noon o sarti ɗum ko yeeso jayniyankoɓe walla yeeso journaliste uji hakkude makkoye wona Aminata Assome Diatta kanko me Abdoulaye Daouda Diallo holliti wonande ko witeno caɗele goddaɗe tawɗen caɗele kadi wona leydi Sénégal tan e holliti kadi wiyete hay ko addata ga ko wiyete hono ñamdu ndu walla marchandise o mo caggal ina ara ga ene wayno ko coggu muɗum ene heewi ko yoɓeten ha no fewi sanno yi haw haali ko wiyete hono banggue frais ɗo nder noon oɗo saaha bandiraɓe tedduɓe Sénégal laaɓe kolliti kañumen tampi no fewi ha tengde no banggue sukaraji ɗi e ɗum ɗon kadi kala ko memɗama picca junggo ɗum noon ene wayno oɗo saaha kala Sénégal laamu jiiɗa nan woyto e wonande kadi to banggue yimɓe opposition ɓe kamɓe koyeɓe oɗo saaha ɓe mbatti ƴeftide ngol ene konngol gam hutorade ɗum bandiraɓe tedduɓe heɗiyanko hettiyankoɓe Jobbo TV international oɗo saaha holto kucciɗen holto paɗen mbaɗat jura jen ha toynoye ono banggue ndar dande maayo bona seele ene haale jofani debbo deydi ene gabba bowde nder ɗon hollitama oɗo saaha ko wiyete wona balɗe ñandende walla yettore ɓenɗum nde kene wonaki capanɗe joyyi e jeetati ɓiɓɓe Sénégal laaɓe gumminoma ndar gam yaade ɗannade walla yaltude gam yaade to ene leyɗele tubakoɓe caggal noon en wayno yoga e mabɓe cankima ɗum ɗon yaggani ha ɗeɗo ne balɗe tan kadi wona yimɓe ɓe ganduɗa jagga ɓe ndeɓe jagga nde wonano police jagguiɓe kamɓene kamɓe jinno ko suuɗade won ɓeɗo yimɓe Sénégal naaɓe ha tengde jaawe to banggue ndar walla soɓe jeeya to banggue ndar ɓe gummori to banggue ndar gam yaade to e nayyi ondenaɗe leydi Mauritania soɓe gummino ƴeewa yaade ko ene Espagne en walla ko wayno Maroc en kono noon oɗo saaha ene wayno kamɓe ɓe dañani wadde koɓe jinno ko nde wonno taw police en tinti ko yaawi caggal ɗum nangui kadi wonande hono yimɓe nawanoɓe ɓe nde ɗum noon ene wayno kamɓe jagganoɓe ɓe nawama gam hettoyede ndeɓe kettaɓe gandi kamɓe fof ɓe goppama ni hen sirti bandiraɓe tan oɗo saaha ene wayno ɗeɗo caɗele ene kewi no fewi oɗo saaha ene banggue leydi Sénégal bandiraɓe tedduɓe oɗo saaha no mbiɗen ni ketto Jobbo TV international holto kuccine holto paaɗe en ƴaboto jeen ha to e nayyi dendaɗo leydi Mauritania ko wiyete hono joom suudu Mamadou Abdoul Aziz men ardande dendaɗo leydi Mauritania ene wayno wonno joom suudu makko jagga ɗo noon ko wujjana kalisaji ha wayno leydi on kalis walla ɗen koppareje walla ɗeɗon ceeso qimama e nder kalis Mauritanie walla e nder dollar ko kalis kewɗo ha no fewi sanne so weeli jomiraɗo joom baɗe bawɗe o ma en gatto ñande wonde ha ɓeydo yaaje ma gatta ñande wonde ha ɓeydo labde cikten bandiraɓe tan wayno kanko oɗo en debbo joom galle makko e hoore muɗum Hamdou Abdoul Aziz kañum o wonum laamu ko faye muɗum junggo laamu Mauritanie ko faye muɗum junggo nde wonno hollitama saaha nde wone jappere laamu nde ko bonnuɗo walla ko ñamɗo kala ko wiyete hono koppareje laamu leydi Mauritania sen gummino holto kuccine holto paaɗen ƴaɓore kadi payen to e nayyi hono dowlaji denduɗi walla mbiyen hono lamorgo leydi Maroc ko mbiyete royaume marocain e nder ɗum noon kene wonaki 50 ɓiɓɓe Sénégal 60 ɓiɓɓe leydi Sénégal naɓe ummunoɓe to e leydi Sénégal gam rewde dahla naata e nder leydi Maroc yaɓande ko banggue Espagne en e gam yaade leyɗele tubakoɓe beele ene mbawa dañde sagoji men walla daña ko gurni hono ɓesguji men ɓeyɗo Sénégal naɓe hen 61 no mbiɗen ni
ni e nder mabɓe hen sukaɓe ene waɗi sukaɓe tato en jeeya e mabɓe caggal mum kadi ene wonde mabɓe hono debbo reedu ɓen foof enen jeeya hen caggal mum noon ene waɗi ɓe donki yaade ndeɓe donki yande kamɓe foof eɓen boloki to ene hono banggue dahlo ndeɓe jogui boloki to e banggue dahlo yoga e mabɓe kadi goytima wiide wonande dendagal bandiraɓe mabɓe walla koreji jiɗen wiide ɗo banggue Maroc naɓe en wayno ɓen ɗon en dokkatnoɓe ñamde kono ene wayno oɗo saaha hay ñamde ɗi dartima hay hunde oɗo saaha ɓe ngala ko nder ɗon ɓe peliti kamɓe ɓe wi tawde ko ni hen en goytima no fewi no fewi wonande Sénégal naaɓe yo mbaɗa feere peeje foof beele ene paabomi no fewi no yaawi eko yacci caggal mum noon woni mabɓe kamɓe Sénégal naaɓe woni mabɓe oɗo saaha kañumen foof ƴefti lawol rewde lawol jeeri enen ngol gam ƴewde peeje foof walla ɗaɓɓude peeje foof beele en garta e nder leydi Sénégal so gumno bandiraɓe tedduɓe holto kucciɗen holto paaɗen jaaɗa ha to e nayyi hono banggue leydi Nigéria to e Nigéria kene wonake capanɗe jeeɗiɗi wonande hono sukaɓe tan ɗon ɓe sukaɓe janggoɓe walla janggannoɓe e lycée ne wayno kamɓe foof koɓe dahaɓe ni hen wona wiɓe kadi ala ɓe ɓuuri capanɗe jeeɗiɗo koɓe capanɗe jeeɗiɗo e tato wonande wona jaydeji kolliɗi ko capanɗe jeeɗiɗi tan kono won jaydeji kadi kollirɗi koɓe capanɗe jeetato oɗo saaha ene wayno kamɓe foof ɓe gummima e nder leydi walla e nder nokku mabɓe e hono Zanfa e oɗo saaha ene wayno so taw andede hol banggue moɓe goniri ko noon hollitama wonande gotoy hono babiraɓe sukaɓe jaggaɓe kanko dey o holliti o wi e sukaɓe ne jagga ɗo ala foof tawaɗo ɗon taw toppitiɗo kalkuyte hono banggue kisal walla to banggue nden kani hen hay goto ala ɗo ni hen caggal ɗo noon wayno wonande hono banggue Nigéria naɓe wonande banggue policier wonande kadi to banggue commissariat police ni ɓen ɗon coynama ene mbaɗɗe motoji deɓe mbaɗɗe motoji nden noon ko gam yaade to e nayyi hono ɗo sukaɓe gujja ɗo walla sukaɓe daha ɗo beele mbaɗa peeje foof haɓe mbawa dandu ɗumen kono noon nde ɓe garini ene wayno hay hunde ala ko gasini hen tinen ganden pamen tan bandiraɓe tedduɓe ene wayno ɗum ɗo wonno ko to e nayyi hono leydi tan ndiɗo leydi ko leydi Nigéria bandiraɓe tedduɓe Allah jara on jarama saago Allah saago moɗon sawtol ko Abdoulaye Hammady Sarr ara noon ɗo henna ko wiyete hono kabaruji taw kabaruji ɓuurɗi tengtude e nde ɗon yontere taw ko Jabbo TV international taw ko ɗemgal koddaɗa Massil Mansira Samba Dembali Mokhtar kono joom subaka nangue e hoore bandiraɓe tedduɓe Allah jara on jarama hay soko lawol wonno ko Abdoulaye Sarr.